assalamu aleykum bandiraɓe yeɓoɓe Pindi TV on calminama on juurama on ñagama duwaw on neldama duwaw en calmini foof en juurima fof caggal julde caggal nde jettuɗen Allah en juule ɓurɗo winde rasoul sallllahu alayhi wa sallam jetten nene jetten baba jetten ko takki en ko taari en ko kadi jetten ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni ardiɓe men Pindi TV hono Abou Samba Diop jetten hono o sohna Leila Diadj kamɓe foof en jettiɓe en jarniɓe no hannirta ni en mbi en bisimillahi rahmani rahim yo Allah rokku en joftir alhamdulillahi rabbil alamin en calminta foof juuroɗen foof ko wona ɗum ko raki wañ debbo mo demet yaadude e bonum gorko Demba Ndiaye gorko mo galle worgo ɗum ɗon en calmini en juurima bandiraɓe fof no hannirta ni ko wona ɗum ko momi toto Demba Ndiaye konngol joni joni o salmodira e bandiraɓe no hannirta ni Demba konngol e yeeso ma. Allah jarama a jarama sohna Raky Wagne debbo ngo demet diri caggal nde calminɗa bandiraɓe a salmini bandiraɓe foof e konngol maɗa à travers émission o salminago ari e konngol maɗa en calmini dendagal fulɓe wiyoɓe mbimi e wimami yeewoɓe en hayɓe cuwa yeɓen taw en beltanima bandiraɓe foof kadi ɗum ɗo noon ko en puɗɗima en mbi fiyande tuy ko hande woni émission men gadano mo mbaɗaten ɗo ene Pindi TV wi ko gooɓe jiile koko renda ɗum noon renduɓe peccat alay saago noon andene sohna Raky mbaɗa no poɗɗa waɗi no mbaɗirɗa ni woni renduɓe peccat woni gooɓe jiile ɗum noon en beltanima hohoɓe e galle o foof kamɓe e jagguɓe technique ɓe kamɓe foof e beltanama ɗum ɗon en calmini bandiraɓe foof. Allah jarama a jarama Demba Ndiaye golle ma jooɗi peewi koni tan ko gooɓe jiile ko yewtere meɗen gooɓe jiile nde gaddanɗen renndo ngo nde gaddanɗen bandiraɓe meɗen yeeɓoɓe a yawo Pindi TV e calminen ɓe de passage kamɓe foof ha tengte kamɓe wonɓe diaspora ganduɗa eɗen jogui tan jarama mo ganduɗa e jogui koɗo fuɗɗi kono ala ɗo haaɗi siftinde bandiraɓe gowɗen koye yewtere meɗen gooɓe jiile sen mbi gooɓe jiile noon ko yewtere nde ganduɗa e kala saaha ene heewi toɗɗade e yaadiɓe muɗum walla ɓe ganduɗa ko hoɓɓe muɗum gana fattande ɓe ganduɗa taw ko pattam lamo en bismiɗo hono sohna Diara Boussa mo ganduɗa ko debbo mo jum donde Masina Toro e jooɗi toon to Casamance joni kam eɗen mbawide ko jooɗiɗo ɗo e Dakar konko o salminama o juurama konko noon hannde woni koɗo meɗen so tawi noon ko sohna Diara woni koɗo meɗen kadi eɗen jogui toɓɓere nde ganduɗa Demba Ndiaye toɓɓere nde ganduɗa ko wuurande ko wuurande e nder rendo men toɓɓere nde ganduɗa hannde so tawi en memi ɗum ko toɓɓere wonde sensible men mem yimɓe hewɓe men mem les cadres men mem seereɓe men mem foof ɗum noon yajantani so wona tottude koɗo men o salmodira e bandiraɓe so tawi sohna Diara fewnitima salmodira e bandiraɓe no hannirta ni Ndeye Fatou sohna Diara. Assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe amtuɓe ayawo yewoɓe Pindi TV on calminama on juurama beltanama doole yo jaam e yurmande Allah wone moɗon Mariama salminama Demba Ndiaye anne kadi a salminama te mi weltima invitation o merci. Allah jarama ko Raky Wagne debbo mo demet nawri kam to Mariama Bousso ɗen ɓe ɗiɗi wiyede Mariama walla daña ɓinguel biyetegel Mariama Allah jarama Mariama fondu e kanŋe ɗum noon yajantani so wona nadde e yewtere toɓɓere meɗen taw noon eɗen gandi so tawi en jooɗima ɗo henne hande joƴƴiɗen ɗo tan ko yo bandiraɓe belto joƴƴinen ɗo ko yen mbaɗa yewtere nde ganduɗa hoorema moni foof ma yiito hen hoore muɗum so tawi en mbi baayo noon hande rendo ngo mbiɗa sikki Allah nde tagui gurdam nde o reftini hen ko mayde so tawi so neɗɗo wuuri yawde e lelde foof so tawi aɗa soora mawnude ma mawnu so tawi kadi jogorɗa kadi ko wurde ko rokkuma ko ɗum tan woni ko guurata so tawi noon Allah ne andi ko wawi wadde ko so tawi debbo e nder dundu ene woni ko reedu teddundu wawi warde ɗum e nder dundu ɓiɗɗo o jibine hen ɓiɗɗo o wuura ha jogo leydi ɗum noon ko jomiraɗo tan woni baɗe e joom baɗe e bawɗe ɗum noon sen mbi baye men mem ko heewi men noon ɓe toɓɓere nde ganduɗa nde waɗi sensible Demba Ndiaye gartana yimɓe e ko wiyete ko baayo. sohna Raky Wagne a jarama baye ko toɓɓere nde ganduɗa mamem hewɓe saabu hay so tawi a wona bayene aɗa jiidi emo ganduɗa ko baye walla aɗa yurmo omo ganduɗa ko baye saabu baye ene yurmini saabu haaloɓe pular mbi mo yinno mayɓe garta foof kanko ɓuuri yidde saabu ko pamaro doole so tawi o duusama ko pamaro doole so duusaka ko pamaro doole to banggal
ko tuba wiyata ko sentiment par ce que o mo yeyi giƴi ko ene jeeyi yummumen ɓeɗe jeeya bamumen kanko noon o yiyani yummu makko o yiyani bam makko wadde ko pamara doole ko wona ɗum ko kadi wonko ganduɗa hoorema foti wattede ne hakkille ɗum kadi koto jinnaɓe to ko jinnaɓe ɓe poti tinnade tiguirigui tiguirigui wonde kanko so tawi Allah ɗawimo jinnaɓe kanko won jinnaɓe makko heddiɓe Allah ɗawimo nene e baaba ɗum nde woni baaye ko ɗawaɗo nene e baaba ɓe ganduɗa Allah nawti jinnaɓe mumen kanko noon omo heddiɗo ko jinnaɓe ɓeɗon poti ganduɗa toppitademo so tawi ko suka tokos gelloto woni suka tokos to kanko on foti toppitede kanko ni foti ɓurɓe toppitede e sukaɓe ɓe ganduɗa wurdaɓe jinnaɓe mumen kono hande ko goɗɗum jiiɗen so tawi tan ɓe mbi ko jimoɓe pulaar mbi ngel mo yummum maayi boora ngel mo mammum bammum maayi boora saabu ngel mo yummum maayi boorama ngel mo bammum maayi nodde batu donc noon so tawi en ƴetti gandanɗa mana hoorema coono en pawi e dow mabɓe en guitti ko Allah wino ko kamɓe foti yurmede holno ɓe jurmirte ma en garto hen koɗo haymo wona Demba Ndiaye Allah jarama a jarama mbiɗa sikki ɗo memɗa ɗo ko ɗon tigui baaye komo ganduɗa ene woppa yumma wurani bamma wurani kono kadi min mbiɗa yi yiyande wonde so tawi yumma wurani bamma wurani ɓe ganduɗa hande ko kamɓe foti lomtade e ɗum place jinnaɓe ma ko ɓen ɓe ganduɗa ɓen goni woppaɓe saabu ko nawima ɗo ko woppaniɓe ɗo henne kamɓene kadi aɓe poti tinnade e oɗo suka goppaɗo suka mo ganduɗa hoorema yummum yeehi e taw yeeƴaki walla bamum yeehi taw suka o yontani haydara ande gandanɗa sa tawi a wuuri ɗo hen a waɗanani Allah ken woppuma ɗo hen konko jaaɗo kadi o waɗani Allah ko Allah nawimo ɗum noon ko ɗon tan mbaweten tugnade kay heddiɓe caggal ɓe kañumen no hannirta ni ne mbawa wattude hakkille e sukaɓeɓe ɓe neha sukaɓeɓe e needi heewi ɗo baya woppa woppide e tanum bona ɗum ha bona heewi kadi ɗo baawi woppa woppida e woɗɓe tampina ɗum yama ko baaba mo ganduɗa ko kañum resi debbo goɗɗo yiiɗa yiide sukaɓeɓe e guite mumen walla yiiɗa yiide suka o e yitere muɗum tampina suka o no hannirta ni suka o jogota ko hakkille ko wiyete ko tubako wiyete l' esprit tranquille ha ganduɗa to yeehi hayso ko tawi koto l'école to wawata wonde neɗɗo mo ganduɗa pewɗo e nder ɗo e rendo ngo woni ngo saabu needi ndi tampinede nde e ko nandi hen sokhna Diarra hono jiruɗa toɓɓere nde Mariama a jarama Raky Wagne jafoɗa a jarama wertande waɗi fayida min mijam nak mawɓe jinnaɓe ne poti ƴewtade no fewi par ce que so neɗɗo wiyama yummum maayi bamum maayi ɗum foti toppitede par ce que oto wi ko min ɓe jibinmi ɓe rek potmi toppitade oto wi ɓe jinmi ɓe rek potmi toppitade par ce que ɓen kadi ko ɓiɓɓe ma par ce que won jibini ɗumen ko Allah adduno Allah nawti kono sa joguinima ɓiɓɓe ma walla baba o neno yeehi baba o resi debbo goɗɗo so ari ene foti toppitade ɓiɓɓe ɓe comme no jibiniri ɓe par ce que sa wi o no wona mbiyam ko ɓi goɗɗo mi fotani ɗum toppitade wona lawol par ce que neɗɗo aɗa foti fondude no nanguirɗa ɓiye ni kala ko mbaɗanɗa ɗum sa waɗi ɗum goho waɗanoye goho wonta ha fota par ce que sa waɗi ko hoorema mbaɗanɗa kadi ko Allah mbaɗanɗa ene woodi ko hoorema mbaɗanɗa ko Allah mbaɗanɗa ɗum ko gonga so tawi neɗɗo miijima hakkude muɗum e jomiraɗo ma wot ko waɗani ɗum waɗi noon hande eɗen mbiya ɓeɗo ɓe ganduɗa kamɓe goni woppaɓe caggal ɓeɗo sukaɓe ganduɗa kamɓe goni ɓe ganduɗa ɓe mbaɗani Allah haydara sino tawi Allah ne waynotonoɓe woppa ɗo jinnaɓe mum kono Allah waɗat tan ko ɓuuri ɗum waɗi aɓe jogui ko wiyete ko place e nder rendo ngo aɓe jogui tigui ko wiyete ko ɗo ene wawde nehede wawde tigui rigui jangguinede ko wiyete ko diine mabɓe ɓe jangguine needi mabɓe ɓe jangguine foof so tawi ko taniraɗo o jaggaraɓe jaggugal oɗo suka ko mawno janggo somin himo woni needi ndi ganduɗa jiiɗo foof wiya oɗo de yummum wurani tanum nehi ɗum nder needi saaha kadi eɗen jeeyi kadi neɗɗo totte goɗɗo mo ganduɗa bona ɗum ha bona taw nehani ɗum needi pewdi wona suka o woni gajiɗo ɗum noon totten bandiraɗo gorko Demba Ndiaye eyyi eɗen keewi yiide ko wiyete ko baaye heewi woppidede koye mamiraɗo kono min needi kawiraɗo ɓuranimi needi mamiraɗo aɗa andi ko tagui par ce que mamiraɗo o needi ko needi namdi doole ko tubaɓete ko force en namdi doole to banggal hakkille en namdi doole to banggal terɗe
surtout cukalel noon so tawi woppidama e mamiraɗo tawat ko mamiraɗo gasni doole terde gasni doole hakkille hedditi tan ko jurum te kadi jurum kewɗo kadi moƴƴani e suka à 100%. kono kadi so tawi woppidama e mamiraɗo kadi wonto wawa yettudade e makko saabu mamiraɗo jamanu muɗum ganduɗa nana hecci jamanu cukalel ngel ha gandanɗamana hoore makko pour o wawa namnude cukalel ngel e oɗon jamanu mo yarata ene ɗeɓi sattude seeɗa wona ɗum ko neydi kawiraɗo ene hisa neydi kawiraɗo o daña hen sens kono noon kawiraɗo kadi ko kañum nene ko dasɗo ko joguiɗo sukaɓe muɗum beele sohnajo kawiraɗo beele ene jaɓa woppude e baɗiraɗo wona ɓiɗɗo comme no ɓiɓɓe mum mbaye kawiraɗo ni ene satti ɗum tagui baayo ene yeewa omo yeewa e nder galle o kadi omo yeewa e nder dinguiral ngal kadi so tawi o ruttotima galle bamma makko omo dañi toon caɗele saabu eɗen foti gandidi no gurdam men no wayi eɗen miijo ko heewi wonde oɗo suku yumma ko wurani kanko debbo garɗo ɗo no walla tawi ko debbo mo yumma ko woppuno ɗon nde notoyto jomum nde wonno yirata so tawi o jogaki diine imanagal no feewi ko fate banggal donnonan ɗon enen wonno nanguirɗen baaye wona noon Allah wi saabu sa ƴeewi arte diine hay ñalawma mo ganduɗa men da ko ñalawma leylatul kadir men da ko ñalawma haran ene wiye ya mumuya hoore baaye wonko yiɗi jangguinde ene pamirta tan ɗo nanguɗen baaye ɗo nanguirɗen baaye ko kiitaɗo nanguirɗen ko baaye mo fota wonde e hunde ɗum tagui noon hewɓe dañi retard jeehi en gauche pour mbawa wonde baaya ha daña ko hélas bammal dañi ko ene saaɗi alay saago noon daña ganduɗa hoorema jinnaɓe taariɓe babiraɗo yeehi yummiraɗo yeehi alay saago daña jinnaɓe taariɓe wawɓe ganduɗa hoorema walludema ha mbawa dañi gurdam moƴƴam eyyi gorko mo garli golle ma jooɗi peewi kadi yiyande ma nde waɗi fayida neditaniraɗo kam eɗen eɓe mbi neditaniraɗo ko yama artema saabu enen ken fuurankoɓe enen kewi nande fuurankoɓe ene mbiya noon so tawi a nehama neditaniraɗo mbiyata ko yama artema mawɗo ko guuri ki dande ma he so yanani hikka yana mo wuuri ɗum woni sens haala ka so ɗum jawti hande a wi needi kawmiraɗo ɓuranma needi mamiraɗo ɗon ne jaaɓi kadi ene waɗi kadi demba kadi ganda kadi waɗi mamiraɓe ganduɗa kañumen ɓuuri ni yummiraɗo mo ganduɗa kañum jibini ɓiɗɗo wawde neede aɗa anduno ɗum ene waɗi taniraɓe ganduɗa kamɓe ɓuuri ni wawde neede yumma jibinɗo walla baba jibinɗo saabu kamɓe ɓe nehar needi mabɓe noɓe nerano ni ha hande hay soko taniraɗo e poɗɗi ɗum bonnude kono aɓe nehdala aɗa andi taniraɗo ene neha needi moƴƴiri saabu to holɗum taniraɗo nehanma koye fina tawa meɗen to banggal diine men e aada men kono noon to banggal coftal wawde rewidade aɗa cukalel ngel hande ngel namdi yaade école e ngel namdi ngel yaada e jamanu mo ganduɗa hande ko jamanu ɗon yarata beele mamiraɗo ɗon wawi timminde ɗen ɗo to gueɗe foof alay saago noon on banggue kadi ƴeewe kono kam mamiraɗo kam so nehima ɓurata jogade fartange nden ni ɓurata tidde nden ɓurata kadi jogade ganduɗa hoorema pinal hanki nawa ɗum e hande eyyi kono noon ene wawi nawde ƴettude pinal so tawi a hettima taniraɗo o tigui rigui a faami taniraɗo o gonga ni ene wawi ko korsa mo ganduɗa hoorema woni yayam jaaɗo walla bamma ko jaaɗo ɗum korsa gonɗo hakkude taniraɗo e ɓiɗɗo ɗum waɗi o ruufa hankkadi e taniraɗo o negani wiide taniraɗo o ni dirtin koyngal ma ɗum ɗon foof kadi ene adda ɗum kono ɗum foof e waade noon ene waɗi kadi ɓe ganduɗa so yeehi ha ɓooyi kadi ne on co suka o saabu ene gandi suka woni aɗa an kam an woni Demba Ndiaye suka hande mawɗo janggo aɗa andi ko woni e cukagu janggo ɗum waɗi aɗa wawi andi ko woni e manggu janggo ɗum waɗi tigui yimɓe jettere ɗon saabu ka joom yiyande mawde no hannirta ni joni en dokkat Mariama konngol tan kanko no o haala e ko wiyete ko yiyande makko ko wiyete ko o goppade caggal mo yummum wuurani bamum wuurani ene woppa e bedda ɓonota ko paɗe ene tunwi ɓuftetake nehaka neehi ko needi bedda ɗum ɗon Mariama surtout needi bedda ndi surtout wonde e beddaji ala cuuro ala kajo ɗum ɗon hono jiiruɗa ɗum an Mariama jiiɗumi yewtere nde ko wona lawol par ce que suka aɗa foti wadde ɗum contrôlé wona heure foti foti yaltude surtout janggo école jour mo janggoyto tani pijji piima yo ufta laaɓa jooɗo jangga waɗa concentré so weekend yonti noon samedi hay so fiji yo waɗ heure hoto foturu fotani tawde ɗum e lawol te aɗa foti wadde contrôlé par ce que ko suka te kadi saaha mamiraɓe saaha ne waɗi nehoɓe ne waɗi kadi ɓe nehara wonen bonnat onen mbiyata ko mbaɗɗa foof ene moƴƴi
onen noon kadi enen haɓ par ce que mamira men avant ɓe machallah koɓe nafanoɓe te needi ɓe tottuma ndi fof mum sa warti hen haqqille a waɗi hen concentré ma naftoro ko heewi par ce que d'une part aussi jeune o wonto tonnotoɗa sa yi ha woni majeur aɗa foti jogade haqqille ko an foti nede hoore ma wona responsable wona nenam yalti aduna babam yalti aduna mi toppitaka min mi fotani toppitade hooram ko neɗɗo foti wonde responsable mbiya hankkadi no wona question nenam yeehi babam yeehi non ɓe gonda ko minen kadi mi wondaka hooram an foti nede hoorema wona responsable ganduɗa après anne ka jogoytoɗo ɓesmu ka faho neede ƴeewa wonon erreur mo mbaɗeɗa o aɗa wiya welanima walla toppitaka aɗa foti miijoyde après an ka desoyo ka daño sukaɓe ka neho goggiraɓe aroɓe reseteɓe après a taw ɗon ɓe noon kadi sa aɗa hawra hen machallah wonen kadi aɗa hawra hen eɗen jaafo Allah non non eɗen jaafo ɗum bandiraɓe mi jumni ene moye lolda eyyi min paami Mame Diarra mbeɗa andi debbo mo Casamance min pamanimi tigui rigui mbeɗe sahaji so jikku soose wone arta min pamanimo ɗon ka tinniɗo garten tan e nder toɓɓere meɗen mbiɗen ko o mo ganduɗa kañum woni baayo so tawi en jii en kaali baayo min ciftore hen mawɓe meɗen hewɓe taw ko nalankoɓe ko baɗono Sidi Baylel en jiimi ɗo yimi Farmata Hawwa mo Dembe Naayi en jii kadi l'ambassadeur omo ganduɗa konko woni Elage Baba Mal konkone kadi o arti hen machallah en jii o wi Farmata Hawwa fini juulani saggin kafe Farmata Hawwa noon sen paami mataw konko ko taani ko kawmo ko nehimo ene wonde e joom suudu makko woni tampinaɗo de maniére générale no yimɓe paami to woni tampinaɗo e nder ko wiyete ko galle mo woni o saabu o waɗa tan ko korɗo ɗum ɗon kadi en jii kadi en teskima sukaɓe wayeɓe ɓe nana e galleji kadi ne mbaɗa ndiɗon needi mbaɗa needi ganduɗa ko kamtorindi joomumen pijata joomumen jalata mbaɗa tan koye kaso Demba Ndiaye hono suka saabu en foti waɗe tan e kaso walla suka foti tan ko ligguinede comme no mbabba ni walla suka fotani foftinede ɗum ɗon so tawi no yumma ko hande ene wurno walla bamma ko ene wurno yiyama ɗum ɗon foof wodata saabu so yumma kam ko sa jibini ɓiye ma yurmo ɗum saabu aɗa andi ko an jibini ɗum kono mo jibinaɗo mo ganduɗa kadi miijaki janggo e jaam ɓesgam ngu on jogata ko jurum moni ɓe ganduɗa kañumen gandi tan koko jibini kono ko goɗɗo jibini ko kam ngala hen haaju ɗum ɗon hande e rendo ngo saabu tawi no hanki kadi en teskinomo ɗum ɗon wona hunde wonnon no fewi kono kam tampinowo kam ko tampinowo tan kañum ko noon ko jikko mum ko noon jikkori ɗum noon gorko mo garli gartana yimɓe tigui e yewtere nde so tawi a fewnti eyyi sohna Raky baayde ɓuuri jogade sens e baayeji ko baaye nehiɗo e galle kaw mum so tawi ene wuurda mamiraɗo on ko joguiɗo sens ɓuuri yurminade e baaye foof ko baaye wuurɗo e galle ba mum so tawi babiraɗo yummiraɗo foof jalti aduna ko ɗum tagi woni baaye so tawi noon Allah waɗi o woni e galle kaw makko toon ɓurata jogade jurum seeɗa banggal kosam ɓe ɓuuri jogade jurum saabu ko wayno wonde foof kam ma kosam ɗam yaltu mamiraɗo ne wuuri kadi baɗiraɓe ne ɗon mawdañ sens kono noon aɗa andi baba malen mbayiɗiri ko mawngu ene woodi ɓe ganduɗa mbayiɗiri ko mawngu ko ma jeehi ha keptini aduna ha gandi aduna jinnaɓe men puɗɗi ruttade e aduna ruttade e joomumen kono wonɓe ganduɗa mbaddi ko goniri baaya ko guila ganduɗa hoore ma ne goni tigguji hay hunde ala ko gandi e aduna ko joguiɓe duuɓi 4 en duuɓi 5 en duuɓi 6 en ɓen ɗon ete ko ɓen mbiyete kono mboɗo sikki kay neɗɗo so yeehi ha jinnaɓe mum ha mawni dañi duuɓi 15 duuɓi 16 on hayso bayiɗini waɗata ɗum caɗele no fewi saabu aɗa hakkille ari ɓuuri yurmade ko ɓeeɗo ɓe mbiɗen joni noon ligginde nde aha kay joomum no foti ligginede saabu eɗen gandi enen fulɓe enen foof en liggotima e duuɓi 7 en duuɓi 6 en yaade guese ɗum ko wallude neɗɗo o ayiya docteur eɓen mbiya hayso tawi neɗɗo yeehi ha nayyi yo dillu seeɗa walla so neɗɗo yeehi ha woni neɗɗo ɓesɗo kecco walla ko cowiɗo yo dillu wadde cukalel so dañi duuɓi 6 men ene foti jangguinede ligguey kono holon liggey biyaɗo liggey mo ganduɗa hoore ma ene fewna haqqillo gam janggo o wawa darnoyade hoore makko ɗum ɗon koye jangde jeeya omo foti jangguinede ɓuuɗa han omo foti jangguinede école omo foti jangguinede hay ndema omo foti jangguinede hay gaynaka ɗum koko walloytamo janggo so tawi o yeehi haw yiyani ɓen ɗon ete jiddaɓe o wawa joganade hoore makko
kono wona kay liggey tan ar liggo aɗa adda kalisa min ñama comme nin juuram ɓe cegama mbabba walla ɓe cegama saret ɗum kadi ne haɗama jarama Allah jarama gorko mo garli worgo mbeɗa sikki yiyande ma waɗi fayida no fewi garten ɗo mbiɗen l' ambassadeur ɗi mbawi kam koko yurmini tan eɗen gandi koko yurmini kono eɗen gandi kam konkam ɗo wasa jinnaɗo ɗo so tawino baawi fof ko noon wayonno ko yettede Allah no fewi ko jibol mabɓe e Farmata Hawa konkoye oɗo konkoye Sidi Baylel ko ɗon gartumi eɗen gandi ko o yimi Farmata Hawa o noon ko ɗaccanoɗo ene woni baayo ko jimmol ɓoyngol ngol ganduɗa ene wawi hecci l' ambassadeur en ko ɗo tawa ko moɓe men fuurankoɓe jimanno woyi baayo o ha Sidi Baylel waɗi ɗum reprendre konkon l' ambassadeur o waɗi ɗum reprendre ɗum noon ko weltanadeɓe tan kamɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni nalankoɓe ɓe no hannirta ni eɗen gandi nalankoɓe ɓe ko ferɓe lawol kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa tinniɓe joni noon artude tan e nder toɓɓere nde no hannirta ni so tawi en mbi toɓɓere meɗen baayo eɗen gandi baayo ko hunde nde ganduɗa ko hunde yurminide no fewi en memi neɗɗo foof en mema neɗɗo kala saabu a yi neɗɗo cukalel ene tampina cukalel ne hoore muɗum hay so tawi ene wurda yummum e bammum so tawi yiyani hoore muɗum e ko jinnaɓe mum ko hoore mum e jinnaɓe mum tan an presque ka baayo saabu enen so eɗen mbawi wiide tan komo yummum maayi walla mo bamum maayi ko on woni baayo neɗɗo ne wurde yummum e bamum taw ko baayo anani neɗɗo ne wurde yummum e bamum taw ko baayo saw tan ko o waɗani sentir hoore makko hay lawol gotol amour mo ganduɗa ko paternel ni maternel taw konko ala hen fof ko wuuri anda yummakko anda bammakko taw yummakko e bammakko ene guuri kala hen ɗo dogi o takki e goɗɗon wiyimo wona ɗo en goɗɗo so yehi to gorko wiyamo wona ɗo so yehi to debbo wiyamo wona ɗo en on suka kanko e ngal ɗon dewgal ko victime e nder ngal ɗon dewgal te konko waɗani hen haydara so tawi ko hetti jibinande makko walla ko ɗon ɗum tawi ɗum kono hande konko suka o wonanimo tampere saabu yummako e bammakko fof toñimo mone mabɓe fof ne ko foti rokkudemo haqqe makko ha timma rokkanimo haqqe o ha timma so tawi ko yummo o woni mo ganduɗa hoorema kañum woni base o tigui saabu eɗen gandi neeri ko yummo o mbiɗa sikki camaraman Ndeye Fatou o waɗi en signalé wonde hojamaji men ɗi nana gasa sokhna Diarra konngol ma cakkidigol te mbaynoɗa bandiraɓe ok haalama yooɗi o comme no wi ko negol kawraɗo ne waɗi ɓuuri moƴƴude ko wawi negol mamiraɗo par ce que kañum ne jogo yurmede par ce que ma wi sino diw woniɗo de yaratami te kadi suho ma waɗen sentir hoore muɗum par ce que ɗum ne waɗi solo par ce que suho foof ne foti wedde sentir yidde ne yiiɗa par ce que sona ɗum rek wodat memat ɗum yaha ha adda miijoji walla ha yaha jogo probléme hoore walla yaha addana ɗum probléme uji goɗɗi walla so yeehi école watta concentré aɗa andi ɗum moƴƴani te banggal to kaɗa ko suka yummum e bamma no guuri taw ko baayo par ce que neɗɗo sa jibini ɗum a holla ɗum ko an jibini ɗum te aɗa yiiɗi ɗum te en même temps aɗa toppita ɗum chaque fois aɗa joddoyum aɗa yewtide e muɗum aɗa fontodiri e muɗum aɗa holla ɗum aɗa hokka ɗum haqqille aɗa andina ɗum aduna pour au cas kala to wawi yaade ma wawa wondude yimɓe wawa wonde tranquille anda kala to wawi wonde haqqille yummum e bamma mum nane e muɗum e bandiraɓe musidɓe tedduɓe on jarama beltanama no feewi mi salmini technicien ñeeji wonɓe ɗo ɓe fof e mawɓe galle ɓe jarama Allah jarama Mam Diarra debbo mo jumdonde masinator golle ma jooɗi peewi a weltanama no feewi banam gorko Demba Ndiaye gorko mo garli worgo konngol ma cakkidigol mbawen waynade bandiraɓe saabu eɗen jogui karalla men o waɗi en tigui ko wiyete ko signe ɗum noon yajanta en so wona waynade bandiraɓe ha saaha goɗɗo ɗum noon Demba Ndiaye konngol ma cakkidigol eyyi balla kam tan haade mi waynade mi ara ɗo sokhna Mame Diarra haali ɗo wonde aɗa yiya eɗo kalɗa ɗo wonde aɗa yiya neɗɗo so tawi omo bayiɗi ni taw mo wurda jinnaɓe ko on baye ni ɓuuri yurminade saabu aɗa yiya neɗɗo mo ganduɗa yummakko ummima e ngal to dewgal fayi e ngal ga dewgal ko on tigui bayiɗi saabu to o ala toon babiraɗo ga o ala ga yummiraɗo so yeehi galle kayiraɗo to o ala toon place walla o wonda yummiraɗo galle kayiraɗo ɗo duuɓi seeɗa ɗo sohlata gurdam ɗo sohlata guilla jinnaɗo ɗo yummiraɗo kadi daña gorko goɗɗo faya dewgal gongal kanko hankkadi no gurdam makko omo andi omo wurda yummiraɗo kono wawa hebde yummiraɗo omo wurda babiraɗo o wawa hebde babiraɗo
on mbawi ɓuuri yumnade ɗum noon en beltanima technicien ji men ɗi en beltanima kadi dendagal fulɓe foof yeeɓoɓe Pindi TV en beltanimaɓe eɗen mbiya ganduɗa hoorema ko ɓinde nagge ko haƴani e barme he ha gongol tan so Allah jaaɓi hawnaki ma en gaddu oɗo baya mo mbiɗa ɗo ene sowo ɗum noon sohna Raky Wagne debbo mo Demet Diri Allah jarama a jarama a jarama Demba Ndiaye gorko mo garli worgo taw ko jaadiɗam e tigui e yewtere meɗen Gooɓe Jiile bandiraɓe e yeeɓoɓe Pindi TV on calminama on juurama on beltanama wiide on tan ko Raky Wagne yaadude e banum gorko Demba Ndiaye gorko mo garli e kala saaha yewtere nde ma ar e toɓɓe muɗum mbawon tigui yebde ɗum ɗo e Ayawo Pindi TV min beltanima on min jarnima on min jetti foof min jarnima foof ha tengte ɓe ganduɗa kamɓe goni ɗo e galle o kadi wiide yo Allah yannu hono Dawouda Dia en saabu eɗen gandi ɗeɗo kaarlirɗe ɗe ganduɗa ne mbaɗana fulɓe moni foof ne yiyen hoore muɗum ko yettudeɓe jannudeɓe yo Allah hebbin hono mabɓe yo Allah ɓeydu mbawka ka saabu eɗen leñol fulɓe eɗen cuhli ko wayni en saabu ɓe mbima ɗemgal so haalaka mayat ɗum noon kaalen ɗemgal meɗen en erima fulɓe kala e Pindi TV nde ɓe mbattat hakkillaji mabɓe e Pindi TV no hannirta ni Ndeye Fatou Allah jarama a jarama